Panda. I got broads in Atlanta. Just to throw me in the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the band. Legacies. Salam la mifa. Bienvenue dans les chroniques de Chami. Yay. Le kyono wil ni rek. Hande ngaduden ko Garbaji Connection. Garbaji Connection haymu yani be nanime. Ben ngoni Sinthiou Garba nabe, Sinthiou Garba be njiya. Région de Matam. Men ngarte mabbe kalen parcours mabbe e jar mabbe. Bref, Garbaji Connection ko be nare rap ko 6 ans presque ko be pudi yimti. Ko be 3 personnes ko Lowdil, Chat, Kilifeu. Yay. Den nak be jaltinano ko singlage. Yi ha quelque temps be jaltini do EPO wiyerno ko endam wiyerno oɗo vidéo koye endam mais oɗo vidéo kamɓe titre ko bayo haali hoore mum affaire de oɗo clip comme dogal ko affaire de bayo woni no bayo no yurmini no joguirta e galle bayo en majjani gurdam bayo no wayi par ce que gurdam bayo ene teddi quoi mais tamit ma Allah waɗen suturo yeyi so duwi ɗon yehi ha woni quelque temps kamɓe Garbaji Connection ɓe jaltina mistake o wiyete o maayo ala keerol ɓe jaltini mistake plus ɓe jaltini cd ji ɓe mbaɗi vendre plus de 200 ou 300 quelques cd ɓe jeeyi ɗum kam wadde ɓe mbaɗi réussite waɗi affaire waɗi cartonné carrément yehi ha woni quelque temps ɗio temps uji nan wax dëgg yalla yimɓeɓe ene mbiyaɓe koɓe surtout walla ɓe ceertani koɓe surtout walla koɓe ɓe ceertani mais min mami ar mi haala hen haqqe yiyandam mbaɗen ɗum partage. Bref so jimi wiɓe oɗo saaha joni wayni kamɓe koɓe certuɓe ni par ce que yehi ha waɗi moment goto pipolo foof pibo woni wiɗi ɓe ko certi ɓe ceertani ko tagui ɗum par ce que biyeteɗo Lowdil o on ari yaltini 2 single hen single goto o wi hen ko min tan e hooram bolliri anda sat fay kadi mise single o sene commiso son kiɗimo wiyata ko Lowdil woro hul min tan e hooram won titre e son he son kiɗima holto weddoro Garbaji Connection piwuji par ce que o wi kanko lawol mo kanko tan donc ɗum tagui yimɓe mbi kamɓe koɓe surtout yi hawri moment goto ɓe ngari ɓe ndendiri seeɗa quelque temps timmani hay 2 ou 3 mois ana so mbaɗi comprendre yehi ha ɗiɗo temps uji dal pour min koɓe surtout ɓe ha laaƴi woni hollum Lowdil o natti wadde publication so waɗi pub ha paari slogan uji ɗi o waɗa hen ko yesso tan walla toute couleur musique ana soɗo mbaɗi comprendre par ce que o natti wadde G Connection Garbaji Connection ñanden kadi mi yino publication makko goto omo foti yaltinde EP o wiyete double face quoi eyi pour min nan double face ko ene heewi musique aji en heewi musique mo foti wadde EP he quoi rap goɗɗum quoi pour min ko ɗum noon woni signification oɗon kadi biyeteɗo Thiaɗo woto jejjire Thiaɗo roti kadi no Lowdil waɗi pub affaire o wonani quelque temps Thiaɗo ari waɗi pub affaire goto woni EP makko kan woni mo foti yaltinde on tamit wiyete woto fayram oɗon gandi ɓeɗo wadde koɓe surtuɓe par ce que hay on pub ala ko wimon ala inde Lowdil ala Garbaji Connection ala hay gara kañum ko Thiaɗo waɗa hen donc Garbaji Connection wayno koɓe surtuɓe hol heddi ko Kilifeu noon mi anda ko woni dow mum par ce que mi yiyano yimo o wiyano oppi o wiyano oppay mi anda ko musique o oppimo mi anda ko kanko oppi musique o yeyi mais kanko dille makko en natti nande ɗum complètement yeyi mais biyeteɗo Lowdil o on dal nane carrière mum ƴetti carrière mum solo kadi Chat aussi tamit ƴetti carrière mum solo heddi joni biyeteɗo Kilifeu on dal
en tuwa an le heaven ko leri ndax kanko mo yim walla o yimata en tout cas ɓurmi rabbide pour ndeminen haala ha dal G connection Garbay connection ko kamɓe koɓe sertude pour ha leera pour min dal no jirumi koɓe sertude par ce que o sadio hay gara ala ko min botti yeey en plus ngarene oɗo vidéo mo hokkon jewon vidéo bayo kam vraiment waɗi cartonné kadi komin jimen o waɗi sens quoi kettoɗemo hedde hay suno 10 secondes yenama gana ham bref oji problème mabbe ko dum non mais min bo jigi affaire go buri namdare on suballa jawdon non e commentaire uji ono pourquoi artiste aji hampla so jehi pudro kuru mbado fayde so yawdi moma gor certon pour woni certon do go fo wadi a carrière mum ten son cirti au moins certon e dow belam mais certon mbaton quoi heddo go fo weddo gollo classe to on pudro no musique ko public o serndar on walla ko onon kaɓarender koye mon walla ko staff moɗon woni mo moƴƴani walla ko yimɓe woni mo dokkala on conseil min ɗum noon mboɗo yiɗi andu ɗum carrément jabonono ɗum noon e commentaire e nder commentaire uji par ce que kala puɗɗiɗo groupe so yaha ɓoyi certe so puɗɗima ha ɓoyi certe ni foti groupe aji keɓɗo certi pour hoɗum ɓay jaggodiren cuuɗodiren ɗum woni affaire o cuuɗodiren ɓay jaggodiren mbaɗen uni bref mais wori jejire hande ko G connection inchallah ɗiɗo tan ko woɓɓe mais wori jejire wadde partager abonné surtout les commentaires affaire o yo yaaj affaire o ko enen e projet double face lowdilo mbaɗon feere hankadi mbaɗono suivre e wonde chat aussi kanko omo jogui projet on wiyete wora fayram mbaɗon feere kadi mbattanen hakkille no fewi ma arɗiɗo tan bientôt mais mboɗo andi kam piguji bondi nani hen entre mabbe mi wiyon non pade ma aroy woni yejiro do abonné bref yey Panda. I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards and the scammers, getting no licks in the band. Legacies.